Assalamu alaikum musidɓe tedduɓe heɗiyankoɓe ayawa habrirde leydi Mauritanie no gowɗen wadde kala balɗe 15 ko yewtere ɗemgal fulfulde wonande jewte biyeteɗe ko jewte mawɗe. Hande jewteten ko fate yontere ñakku ko fuɗɗi ko ɗo e leydi Mauritanie alhamisa jawtuɗo ma jokko ha alhamisa paaɗo. Holɗo golle ɗe jarate no foti yimɓe ñakki jarodiral hakkude wuro Nouakchott e guure tokose ɗe hol hen ɓuuri wawde notade ñakkuji ɗi. Hol golle ɗe laamu waɗi gam yimɓe tinde ñakku o fuɗɗima e kamɓe doctoreɓe ɓe koɓe mbawi famminde yimɓe e oɗon ñakku biyeteɗo Johnson and Johnson ko sirri ɗum e ñakkuji jewtunoɗi ko wayno AstraZeneca e ko wayno Sinopharm. To banggue joguiɓe kulhuli e ko fati oɗo ñakku taw wonko bonnata e cellal mabɓe hol haala kaɓe jogui kamɓe doctoreɓe gam leltinde ɓerɗe e fammide yimɓeɓe kadi sa ñakkima ko cellal ma ndenata wona leydi liggantuɗa wona laamu ballitta. Gam yewtude ɗeɗo toɓɓe foof bismiɗen jamma hande ko docteur Ba Hammadi Abdourahmane mo ganduɗa ko DRAS woni gardiɗo to banggue cellal wonande Nouakchott mo banggue hirnangue. Bisimilla ma docteur Ba. Bisimilla musidɗo caggal yettude Allah e julde naaɓe sallallahu alaihi wasallam mi salmini dendagal yeɓoɓe émission o e kadi weltade tan ko wonde ɗo hande e haalde ko fate campagne vaccination mo gonɗenoɗo e balɗe fuɗɗi ko ñalawma alkamisa 12 août inchallah e kadi no foti yaade ha ɗo e le 18 inchallah. A jarama. Huccidere e docteur Kalidou Ba gardiɗo ko fate réanimation woni wallidde fofande ɗum ko hôpital Cheikh Zayed ɗo e wuro Nouakchott. Bisimilla ma docteur Kalidou. A salminama Hammar onon yiiɓiyankoɓe ayawo Mauritanie télé Mauritanie on calminama onon foof kadi en beltima e noddede ndeɗo yewtere pour mbawen yewtidde donc ko fati e oɗo campagne vaccination. A jarama docteur Kalidou. Luftuɗen to DRAS Ba ko adi foof hoɗo golle ɗe jarate oɗo saaha guila alhamisa fadde hande ñakkuji ɗi no foti yimɓe ñakki e nder wuro Nouakchott e guure keddiɗe ɗe. Eyyi monsieur Diallo campagne o fuɗɗi ko mbiɗen ko tan ko le 12 août fuɗɗi e waɗi joni balɗe 4 hande woni balɗe 4 ko campagne o fuɗɗi e nder Mauritanie foof en keeɓi hande 124 657 woni temedere nogas nayyi ujunere e temedde jeegom e jeeɗiɗi e capanɗe joyyi donc eɗen jogui couverture 42%. 42% Mauritanie foof walla Nouakchott tan? Mauritanie foof ko ñakki hen ko 124 657 hande e yontere nde ko yimɓe jiiɗi hen ñakkude par ce que aɗen gandi en keeɓi ɗo ɗo balɗe 300 000 doses Johnson and Johnson par ce que campagne oɗo ko ñakku oɗon tan waɗete donc hande eɗen jaari ko mbimi ko tan 124 657 doses ɗum woni 42%. sen jeehi noon ko fate ñakkugo e ko 42% pour Mauritanie naɓe Mauritanie foof ko ɗaɓɓa hen ko par ce que mbimi ko tan eɗen jogui objectif o foti ñakkede ko ko 298 753 donc ɗum woni objectif kokkiraɗo beela yontere nde imen keeɓa ɗum e ko fate le 12 ha hande woni balɗe 4 ɗe en keeɓi ñakkude 42%. donc eɗen gandi ñalam gadano à peu près presque de 4% tan hewno ñakkade kono hanki hande par exemple ñakka o yimɓe keeɓi 16%. donc so tawi continue tan noon ene wawi. Est ce que aɗa jogui chaque jour ɗum foti yimɓe ñakki pourcentage chaque jour mi nottani ɗum ɗo kono kam en jogui ñande foof kam ko sitrape ne waɗe laamu en holliri ñande foof diwan foof no foti ñakka e no foti yaltinira. Nouakchott e guure keddiɗe ko ɓuuri wawde notade ñakka o guila fuɗɗi? ko ɓuuri wawde notade guila ñakka o fuɗɗi ene teska hen diwanu Brakna. Brakna ɓuuri Brakna woni yesso rewi hen diwanu Gorgol en jogui rewi hen Trarza e rewi hen Guidimaha. donc diwanu Nouakchott ɗo noon notiɓe hewani par ce que sen daari diwanu Brakna eɓe jaare ɓuuri hedde 66%. alors que sen daari diwanu Nouakchott ɗo Nouakchott Nord ene jogui hedde 24%, Nouakchott Sud ene jogui 30% et Nouakchott Ouest 29%. donc Nouakchott foof so darama mataw ɓuuri famɗude eko heddiɓe keeɓi ko. To banggue ɓorodiral wuro Nouakchott e hoore mum hakkude leyɗe ɗe
ko liggey on udditani bureau ji kewɗi walla ko communication o manki? eyyi Nouakchott eɗen mbawi ƴettude ɗum e 2 aspects walla 3 aspects. eɗen gandi Nouakchott ɗo ma taw wayani no organisé wayani hono no Foutaji men mbayi ni en jigui wuuro foof walla en jigui leegal foof en jigui gardiɗo eɗen gadi kadi enen ko fate wiyetene kadi les leaders religieux walla leader coutumier mawɗo wuuro ne woodi so hokkiri desi hokkiri haala mum tan ene wawi addande yimɓe yaaru ñakkade walla en jii kadi ardiɓe e guure ɗe en général ɓen kadi so naati sensibilisation ɓen kadi en teska kadi ene ɓuuri nadde hen par ce que wiyete neɗɗo foof kadi surtout campagne oɗo wuuro foof yiyata ko dadde keddiɗo ko fati e hirjinde nde eɗen gandi minen yimɓe santé wona min jogui hirjinde nde ko ɗum wondi campagne oɗo yimɓe laamuɓe ko woni les maire ko woni les hakim kamɓe foof mawɓe wuuro les association mbawɗo wonde foof ɓen vraiment ballal mumen en ɗaɓɓano no feewi beele wawde mobilisé yimɓeɓe beele yimɓe mbawa ñakkade. jaram jawten to docteur Kalidou Ba. Docteur Kalidou Ba to Cheikh Zaytou gonɗo to taw oɗo saaha kon dartinɓe gueɗe goɗɗe ɗe foof ko affaire ñakko o tan kippuɗon kadi est ce que oɗon jaltin on en tant que Cheikh Zayd équipe tan keeriɗo pour wallidde golle ɗe jagorgal waɗata ɗe? eyi to banggue Cheikh Zayd ene waɗno unité toppiriɗo ko fate ñakko gila ko ɓooyi donc on ɗon unité ko on ɗon tan ha joni jokki golle mum heddi tan ko oɗo saaha kam yimɓe hirjinaɓe ɓe ene ɓeydi arde pour wadde ñakko o ɗum noon ne golle ɗe ne ɓeydi kono noon ko ɗo waɗeteno ɗo tan ne waɗi ɓen ɗon continue golle ɗe golle keddiɗe ɗe kadi ene continue saabu golle nan hen ko urgence uji wawa dartinde ɗumen walla wonne yimɓe kadi ko programme donc ene golle ɗe to ne mbawi yadude e gueɗe vaccination ɗe tawa haydara pour vaccinoɓe wona yimɓe won ko yimɓe waɗɓe addaɓe wona personnel mum ko personnel amen kono gila affaire vaccination oɗon gandi fuɗɗima gila e dumunna e ko yimɓe amen ɓen kerti tan koye affaire vaccination wala aɗon gandi ne waɗi unité wiyete ko covid ene waɗi yimɓe toppiriɓe fate antiroɓe toon ko tawde gonde rafi covid o yimɓe ɗon ko joñaɓe banggue en mbaɗa nokku mumen tan keeriɗo ko hen cafarete e tout ça nokkuji ɗi gonata ɗi koye tampugol mumen walla ko nandi hen ko heddiɓe ɓenen ko toppiriɓe donc ko fate vaccination hamɓe ɓennene gila ko dumunna ɓoyɗo seeɗa ko ɗum tan darani ene joni noon kam mi ala les chiffres là kono kam ko campagne oɗo ko fuɗɗi ko golle mabɓe ene ɓeydi ene golle mabɓe ene ɓeydi saabu yimɓe ɓettini ko ɗon ne waɗe kadi garɗo fof so addi no foti ɗum ne addir carte mum d'identité tan yettoto vaccine o duttuɗen to daras Nouakchott bo banggue hirnagi monsieur Ba to banggue équipe aji ɗi eɗen gandi ɓuuri 153 équipe est ce que onon nder hôpital uji ɗi e nder daras uji ɗi on renforci nildude yimɓe walla kamɓe ɓe jogui ko ina yona? eyyi ko fate équipage vaccination ɗi haade campagne o fuɗɗade min mbaɗi no planification andude wilaya foof no foti équipage foti jogade anda kadi holdi nokku foof waɗe foti waɗede équipe e kadi ko mbimi ko tan ko docteur Kalidou Ba wi joni ko tan hôpitaux ɗi fof no mbaɗanno vaccination guila dumuno joni site uji mbaɗanode vaccination ɗi foof koko ɓeyda donc ene waɗi des sites mobiles des sites avancés nokkuji mbaɗanode ñakkuɗi ɗin woni les sites fixe ɗin koko continue tan ñakku mumen aɗan ɗi nden en ñakkanno haade ɗum AstraZeneca caggal ɗum o dumunno wonno ko Sinopharm kono ɗe balli ko guila le 12 ñakkonde fof ɗi nde wiya tan exclusivement ko Johnson & Johnson donc nokku mbaɗannoɗo ñakku foof haade campagne fuɗɗade ene continue kono kadi pour ɓaɗinde nokku ñakkuɗe yimɓeɓe ko yimɓe koko daari nokkuji ɓurɗo hewde yimɓe walla kadi to teska to ɓuuri wawde heɓede yimɓe ko toon waɗa ɗon tan des sites avancés beele jomum mbawa ñakkade ko ɗum wondi mbimi ko nane tan ko mawɓe wuuro ngo
woni les maires woni chef de quartier walla ɓe gandanɗa kamen gummani e ɓamtare diwan mumen ɓen ene jeeya kadi e campagne o par ce que ɓen ballat yimɓe no keɓiri yimɓe ñakkotoɓe ɓen kadi hen saaji ɓen dardata kañum e les médecins chef de moukataa beele ɓe ganda hol nokku foti nawede équipe beele ɓe mbawa hebde yimɓe aɗa andi tan won hen peut être ko subaka jahata liggoyade gartata galleji mumen so wona ko jamma en donc ɓen yimɓe kadi ene poti andude holto liggoto walla holto ɓuuri newade munen to ñakkorto beela ɗiɗo nokkuji waɗe des sites avancé walla mobile beela jomumen mbawa ñakkade kamɓene to banggue coordination est ce que jagorgal ngal coordonné hakkude moon onon e onon e maire uji ɗi est ce que onon e maire uji ɗi kaldata pour affaire campagne o walla ko jagorgal ngal hetti ɗum eyyi coordination ko mbimi ko tan haade campagne o fuɗɗade waɗino ne réunion DRAS uji Mauritanie fof kañum e waliji Mauritanie fof kañum e ministre de la santé e kanko e ministre de l' intérieur donc directive ji wonno tan ko beele coordination yo wood par ce que hirjinde nde ko fate mobilisation sociale kamɓe ɓuuri ɗum jogade donc enen yimɓe santé noon jogui ko ñakkude nde e kadi hay sensibilisation o ni par ce que eɗen jii kadi hayni niveau de ministère ene waɗi ɓe gandanɗa kadi ɗum toppiti ko ɗum wondi kadi haade campagne fuɗɗade waali fof noddino chef service gonɓe e wilaya mum fof beela yewtidde munen goto fof kadi ƴetta des directives anda kadi no wawi wallotirde yimɓe santé ɓe par ce que eɗen gandi seɗen kala santé wona tan infirmier walla médecin goto fof en jogui hen kadi ko wawi wallidde donc ɗum woni surtout campagne o ɗo ene ɗaɓɓano no feewi contribution yimɓe ɓe gandanɗa en mbawi ko mbin ko tan des leaders communautaire ɓe gandanɗa kadi won hen mbawi hirjinde yimɓe ɓen foof beela wallita e yontere nde ɗo ko mbimi ko tan objectif mo jogɗen o par ce que en jogui presque à peu près 300 000 doses manqude seeɗa en jiiɗi ñakkude ɗum yimɓe Mauritannaɓe e nde ɗo yontere donc ɗum wondi neɗɗo foof ballal mum en ñaaga hay sino wona maire ni mbawɗo hirjinde foof mbawɗo wallidde foof ha neɗɗo goɗɗo gandanɗa mataw nani hunde ko welani ɗum e ñakkuɗum ha ara beele ñakko jaram dutuɗen docteur Kalidou Ba docteur Kalidou Ba ɓaɗa gonɗa ko réanimation eɗen gandi haade ñakkuji ɗi arde ha corona o mataw ɓooyi ɗo ten kadi waɗi yimɓe hewɓe tampini hewɓe est ce que teskima ɓaɗa gonɗo ko réanimation yimɓe ñakkiɓe ɓe so gonde corona est ce que ne ɓoora hoybude mumen taw kay koko yiya taw wona ko winda ko tan taw appliqué tagi on jii ɗum e sur le terrain est ce que on jii eyi a jarama e ngal ɗo namdal kimol ngal ko teskete min kam mi wawa haalde gaga ɗo gonmi ɗo ko ɓuuri ko wiyete nde ɗo wempiƴere wattandinde nde ɓuuri wawde kam tampinde ɓuuri ɓe tampude hen ɓe keewal mumen no feewi kam ko yimɓe ɓe mbaɗani vaccin ɓe pesaki ɓe ɓen ɓuuri heewde saabu gila ko ɗum kam manda ko wempiƴere nde ɗo wattininde nde gila nde ari ko seeɗa goni hen tawi ko vacciné ɓe ha timmini vaccin mumen ɓe sikki tampuɓe ɓe diwani ɗiɗo walla tato tawi noon heddiɓe ɓe ene a wawa limde ne heewi firti wadde ñakku goto e wasde ñakkade ko gotum jagoɗo haydara naftane eyi vaccin ngaji ɗi gona gooti pour Astra o AstraZeneca waɗi ko dose uji ɗiɗi kono kam ma timmina nde ganda vaccin hankadi nden kaptorɗe ɗe ɓurata jogade doole tawde a waɗata dose gadano pada libbi ɗiɗi ha libbi nayyi nde mbaɗa dose ɗimmo dose ɗimmo o wallitta ko ɓandu ndu ha ɓeydo habtade ko nden kadi nanguirte hankadi a gasni wadde ko fate vaccin o eyyi joni noon so tawi ko goɗɗi ɗi hono oɗo Johnson kalteɗo joni o on ɗon kam ala rappel ha joni kam yamiraka ene waɗi rappel eyyi kalten tan ko dose goto tan ene yona ha joni kam ko ɗum nanodira ewa oto mo guidiɗen fuɗɗorade o Sinopharm on ɗon ko so woni sa waɗi vaccin gadano o pada jonte ɗiɗi no jonte tati ha lewru mbaɗa dose ɗimmo
nde wiyete hankadi a gasni vaccination. wadde mi ega ngal ɗo nawnal faade e docteur Hamme eɗen gandi ma wode garɗo ene vacciné taw fuɗɗima premier dose Astra kono ɓaade Astra joni wodani jomum so nani goɗɗo ina woodi yaha toon vaccine o tawa namnaki ɓe namdata ko ɗum kamɓe est ce que vaccine première dose kañum haalanani ɓe dokka ɗum Johnson est ce que ɗum ne wawi ɓurta e ɓandu mum walla ko way noon? eyyi ɗum noon so wodoyi waɗi erreur par ce que neɗɗo normalement haadema ñakku ɗum aɗa fof ɗum namdade est ce que ñakki noon walla ñakkaki e ko ɗum woodi kadi yo noon ni haade campagne fuɗɗade yimɓe yo kirjine gandane oɗo komo meeɗa ñakka tan foti arde beela yo ñakku eyyi ɗum so waɗi ça veut dire wa communication manqui seeɗa ɗum noon kadi ene waɗi woni hen mbiyoɓe ni jomum won fuɗɗorto ɗum ɗo goto nden kadi ñakku goto e wawni ƴettude façon goɗɗo taw ala ko bonnanta par exemple France won puɗɗinoɓe ƴettude netno kadi AstraZeneca nde mais nde fuɗɗi wadde haala seeɗa nde wayla nde ko autorité mabɓe régulation won hen mbi ene wawi yamirede jomum ƴetta ñakku goɗɗo taw wonano oɗon kono enen kam ko mbimi ko tan AstraZeneca o ma aroy koye lawol woni par ce que eɗen jigui le 24 inchallah en jii campagne goɗɗo pour deuxiéme dose ko ɗum woni joni yimɓe poti tan ko famminede dumuna mo gonɗen joni o ko campagne vaccination Johnson & Johnson e ko eɗen gandi tan kadi on ko vaccin ko dose goto waɗete e joni hewɓe en jogo caɗele pour voyage en mbiyani en paɗa rappel mumen deuxiéme dose e ko wayi noon eɗen gandi kadi joni ko zaman mo gonɗen joni o sa ñakkaki ni ko gueɗe keɗo wata wadde e cikkomi kadi yimɓeɓe ene poti famde ñakka o kadi ne addata ko pour wallidde yimɓeɓe par ce que guila ñakka o fuɗɗi tous les pays du monde enen koye haare mawde goni go foof beela idde ƴettude ko ɓuuri hewde vaccin ji beela fabade netno kadi ɓesgu mum enen kadi ko mbiyeten ko tan mi andi mani kaloyi ɗum ko fate déjà Johnson o mais joni kam ko wiide famille yimɓe tan ko neɗɗo haade ma yaɗa ñakkoyo netno kadi andu oɗo ko mo meeɗa ñakkade ƴettata ɗum e kadi hayso jomum ettino ɗum ni ene wawi wasde o addana ɗum caɗele par ce que min jii au niveau de ɗum ɗo netno kadi en France ponnoɓe ƴettude e type vaccin goɗɗo ne wiya on ko pour mawɓe e heɓino des troubles de coagulation e dartine won mbiɓe mbiyama ni ne wawi yamirede jomum ƴetta façon goɗɗo ni taw ala ko bonnanta ɗum e ko wayi non duttoɗen to docteur Kalidou Ba docteur Kalidou Ba ɓaade eɗen gandi corona en jeeya e maale mum uddugol fofano kaɗon noon coronamation goɗɗon est ce que golle mon ɓeydima ha pooli mon e oɗo saaha battidiɗo est ce que wonko laamu rokki mon gollorɗe kese walla ɓeydi yimɓe ligguitoɓe mon eyyi joni comme rafaɓe ɓe ene ɓeydi won peeje ƴettaɗe pour hoybinde golle ɗe e kadi feccude ɗum e nokkuji ɗi taw ko cariɗi ɗum waɗi noon ɗo kam e Nouakchott hôpital uji mawɗi ɗi kala ene mbaɗi nokku affaire Covid mbaɗi ko yere unité Covid goto hen fof ne jogui unité muɗum ene waɗi banggue réanimation ene waɗi banggue kadi yimɓe tampude tawa tampuɓeɓe tampugol mumen ngol ne hakkidi tawa ene cohli oxygène quand même mbaɗe toon ko noon waɗira joni noon ne waɗi hôpital uji gadanteɗi ɗi foof ene jogui mawɗi ɗi foof ene jogui nokku ɗo watte Covid ene waɗi kadi hôpital kesso ene woni sara cardiologie to on ko hôpital montaɗo ko ɓooyani on kadi ɓuuri yajde kuccam ni ko comme toon ko waɗira tan ko Covid kadi ne ɓuuri yajde kadi e unité ji goɗɗi ɗi kala ɓurɓe tampude taw ko toon nawate e kadi ne waɗa kadi doggol réanimateur uji ene ƴetta garduji toon en toppito ɓen ɗon duttoɗen e docteur Ba en teskima e Nouakchott walla Mauritanie foof ni ɓuuri hen tampude ko Nouakchott e Nouakchott kadi ɓuuri hen Covid o ɓuuri joɗade ko tobrapasen mataw guila fuɗɗi fadde hande ustinoma kono kadi ɓeydima toon hakke onon ɓettoɗo ko keɓɗon holko saabi ɗum ko tagui no joɗoɗo kellegal par rapport e heddiɓe
yama ɓuurjo waɗa tawrosena mataw tan ko mataw tawrosena ɓuuri wawde wadde test uji ɓa ɓuuri wawde wadde dépistage en jigui société mawɗo nan koye diwan Nouakchott ouest woni e kadi diwan o aɗa andi kadi nettan kadi wadde test covid ene jeeya hen kadi won hen mataw ene pinira ɗum ene administration Nouakchott fof soɗe jii woni koye Nouakchott ouest donc ɗum woni hen saji test uji ni ko diwan o ɓuuri hewde enen hen saji won nokkuji won hen ni mataw ko mbimi ko tan haysi noon teskima ene gondi hunde coftanani yaade law waɗoyde test uji beele andude est ce que jomum ne wondi hen walla wondani hen en tout cas pour minen kam ko ɗum min teski e ko ɓuuri hewde kadi hôpitaux ji mawɗi fof eɗen gandi ɓuuri wonde koye diwan Nouakchott ouest donc ɗum woni test uji ɗi les cas grave ko ɓuuren hewde fof koye Nouakchott haysono en daari ni joni a posé namdinoma docteur Bakali ko fate hospitalisation ngaji ɗi par ce que en daari hannde eɗen jogui 152 personnes temedere e capanjoyi ɗiɗo yimɓe gonɓe hospitalisation donc ɓuuri presque 86 capan jeeɗiɗo capan jeegom e jeegom ala capan jeetato e jeegom ko c'est des cas légers donc à peu près 66 goni hen des cas graves mais sen daari les 66 cas graves ɗi 56 ɗi goni koye nder Nouakchott donc ɓuuri e hôpitaux ji gonɗi nder ɗi so wona noon jogui hen 9 cas e Boutilmi jogui cas goto sa daari Sélibaɓe woni noon Rosso en woni Kahide en ala hôpital joguiɗo hen des cas graves donc firti tan mataw ko ɗo kadi Nouakchott safrode nde ɓuuri webde ɓuuri jogade des spécialistes ɓuuri jogade yimɓe mbawɓe toppitade rafiji ɗi ko ɗon mataw pawguɗo Fouta fof walla nder Nouakchott doganta ko ɗon kadi pawguɗo Fouta fof doganta ko Nouakchott ɗum kadi en jeeya hen le plus souvent kawƴi ne keewa surtout diwan Nouakchott ɗo en teskima ko ɓooyan ko docteur eɓe hewɓe neldama intérieur est ce que ɗum huulaka ma manque docteur eɓe Nouakchott walla ɓen ko pour mudde tan aɗa andi mi immi presque duuɓi jeenayyi ko nder ngol ni eɗen gandi hôpitaux ji nder ɗi ene ngala yimɓe ni ene famɗi hôpital joguiɗo hen personnel gandanɗa ne wawi wadde le minimum ko ɓuuri hewde safroɓe walla des spécialistes goni ko nder Nouakchott ɗum noon kadi addanta ni hôpitaux ji Nouakchott ɗi hen saji ene mbaɗani ko potano wadde par ce que hino tawi joni won spécialiste goni Kaheydi walla ne goni Alege walla Sélibaɓe ɗum ma wallit ko heewi par ce que a daari neɗɗo ummadema Sélibaɓe ha aɗara ha Nouakchott ko tampere hay sono ka tampuno ɗi ma taw lawol ngol ni ma jofnela yettoytako donc ɗum ɗum fof kadi jeeya kadi politique laamu beela ɓattinde les services de santé aux populations donc ɗum wondi netno kadi affectation jewtuɗi ɗi pour darde joni sa yeehi hôpital Kahidi spécialiste foof nan toon a des chirurgien dentiste aɗa jogo réanimateur aɗa jogo netno kadi cardiologue donc ɗum ɗon foof par ce que min no gonnomi diwan Banio foof presque duuɓi jeenayyi yaade spécialiste a yiyata ɗum toon a yi neɗɗo gonɗe probléme ɓerde ndaw Nouakchott donc ɗe duuɓi ɓennude min jogino toon a réanimateur docteur Diallo walti yimɓe no feewi par ce que netno kadi hôpital ganduɗa taw ko régional ene foti jogade un minimum de personnel surtout des spécialistes gandanɗa ma waw wallidde yimɓeɓe ko ɓuuri gandanɗa neɗɗo foof no tampi foof dawa doganta ko Nouakchott ko ɗum addanta hen sani hôpitaux Nouakchott ɗi ene gona débordé joni tan comme ko mbimi ko tan joni par rapport aux hospitalisés des cas graves de Covid no yimɓe ko presque netno kadi 85% des malades en réanimation goni ko Nouakchott Sélibaɓe ala gonɗo toon Kahide ala gonɗo toon par ce que ɓuuri hewde doganta ko ɗum ɗo mais so tawi tan safrotoɓe ɓe walla safroɓe plutôt jaaɓi wonde heddade toon kadi laamu kadi jaaɓi neldude toon netno kadi safroɓe kadi ko wona safroɓe tan kadi des spécialistes gandanɗa ma mbaw wallide kadi ɗum ɗo eɗen gandi yimɓe gonɓe kadi Foutaji men ɗi kadi ɓuuri newde doole donc jomum ummade toon ni kadi arde ha Nouakchott alors que ni mataw ko ponɗa hebde passement tan ni ene wawi walliddema ni mbaɗa consultation ma keeɓa leɗɗe ma ɗum ɗon kadi ene wallita no fewi feccere en to docteur Kalidou Ba docteur Kalidou Ba guila corona o ari faade hannde e leydi Mauritanie mataw corona o nafi ɗum tan koto banggue cafroɗe heblede saabu won machine aji kewɗi keeɓa won gueɗe kewɗe keeɓa mi anda to banggue formation taw won ko avancé kono to banggue matériel ko kam ko haalete ko won ko avancé hen est ce que onon docteur wonɓe toon ɓe ŋakke ɗo joguino ɗon to banggue matériel woni ko safra e nder hôpital moon
eyyi jarama e gal namdal joni ko wiyete tan hunde foof à quelque chose malheur est bon no wiyete français c'est à dire hunde ko wawi bonde foof won gueɗal ne wawi fayida dañta naftoreteɗo daña hen e ko ɗum ari ko alay sago bon ko wonti ko alay sago kam gueɗe kewɗe keble ko faati e wawde ƴettude yimɓeɓe en charge pour wawde toppitade yimɓeɓe ewa ɗum noon waɗi machine ngaji kewɗi dañama hen balloji surtout fofirde nde e fofrude ɗum ene waɗi par ce que corona o nde wonde no nangi ɓuuri wawde tampinde walla ɓuuri wawde nangude ko jofe ɗe donc jofe ɗe donc tampina ɗumen wona fofanduma ene satti donc becce ɗen teddirta ni donc a fofde donc so tawi a heɓani ko fate oxygéne ndun ɗon hendu ko ndun wallittuma e kadi won hen kadi an kadi so heɓi machine ngaji oxygéne kesi ko eyyi ene waɗi ko wiyete machine taw ko wiyete ko VNI woni tawa aɗa fofna neɗɗo tawa waɗani e nder muɗum raccord par ce que ene waɗi façon ngaji kewɗi no fofandu wallitirte ene waɗi hen ma jomum ɗannine waɗe raccord e nder goddol muɗum pofirgol ngol waɗe e machine ene fofna ɗum ene waɗi goɗɗum tawa sohlata wadde raccord o e nder goddol pofirgol ngol tawa machine o fawre tan koye yeeso ngo ene waɗi gueɗe muɗum keeriɗe haɓɓe tawa machine o ene walluma fofte ɗum ɗon ɓuuri wawde hutorede e covid o rafaɓe covid ɓe ko ɓuuri hewde hen ɓurani yiɗede yo jomumen mbaɗane raccord o saabu ɗum ɗon ma jomumen ɗannine e tout ça wili tan ko tawi jomum ne jogui ene heddotora seeɗa ko ɗum ɗon ɗum ɗo c'est un peu technique ko ene waɗi façon maji mum kewɗi ko ɗin kam ɓuuri wawde hutorede ɗiɗon min dañi hen ko heewi kono gaga ɗum ɗon kadi ene woni important dañde hendundu fofirndu woni oxygéne oxygéne ko hunde hewde fayida e jogade ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa ma faggite ewa ɗum noon ko ma jogue normalement ko nande usine aji ko nande gueɗe goɗɗe e kene faati hen ewa ɗum noon joni wonko daña hen caggal ɗum ɗo ko kewi ko ene waɗi ko wiyete décentral ɗum kadi ne waɗi ni ko ɗamina kadi goɗɗum ko ɓuuri ɗum ɗon kadi wawde hokkude en fodde ko cohluɗen e oxygéne ko tawa ngakkata en jiwonde leyɗele oɗon jiiya ɗum e télévision yimɓe ne jahane dagoya ƴewde oxygéne walla ɗum ɗo e donc ɗum ɗon won darde wande waɗa ko fati jogade ɗum ɗen to docteur hamme ko wattidi ko Mauritanie heeɓi séquenciére ne wawi taw wona ko weeɓi walla wona ko hunde ko séri e nder leyɗele foof mbiɗa ɗum ni séquenciére o ko ɓuri e kadi holko woni rôle mum ha ko ina seeɗi heɓde eyyi séquenceur o ko andude virus o maale mum no yaari par ce que no puɗɗorɗen nde tan gaɗani virus o ko joni eɗen jaari virus wiyeteɗo delta haɗi ɗum wanno alpha haade mum nene ɓe mbiyatno variant sud africain britannique en indien ainsi de suite donc yimɓe kadi joni wasde wadde hen inde wuuro ngo ummi ngo walla leydi nde ummi nde donc en gandi que les virus en waɗa mutation wayi tan kono hen sahaji code génétique mum aɗa jogo par exemple A B C D E F kadi ne waɗi en recombi donc plus sene multiplie tan ene wayla seeɗa donc joni enen sen mbaɗi test uji ɗi en hen sahaji kewan andude hol variant min jogui andi nden ko haade men andude ni eɗen jogui ɗo netna kadi variant sud africain e auto même ƴettano tan par hasard yimɓe mbiyaɓe ɓe gonde e covid ɗe ƴetta tan par hasard won hen e mabɓe yimɓe neldano caggal leydi nden pour darde enen est ce que variant uji gonɗi variant ji gonɗi caggal leydi ɗi est ce que eɗen jogui ɗum donc séquenceur o joni on wallata men no gandirɗen est ce que enen hollo to jaarɗen e variant uji ɗi fito wadde séquenciére nelete ko to ɓene jogui séquenciére
wadde ko neldan ɗon ko caggal leydi ko neldan ɗon ko passeport Sénégal ɓen ko séquenceur tan jogui ɗum ɓuuri mo wala séquenceur tan ko aɗa andi laboratoire fof ene waɗi no gollorto ene waɗi niveau ji mum donc ene waɗi laboratoire niveau P1 P2 P3 ha P4 enen jogui ɗen o ko P3 donc ene waɗi P3 ene waɗi virus aji bonɗi ɗi walla no goɗɗum en wawi so attini amen en mbawi enen ɗo manipulde ɗum ene waɗi kadi matériel mo poɗɗen jogade ko wayno clinique woni laboratoire mawɗi ɗi ɗin ko internationalement reconni ɓen ko ɓuuri hewde ko P4 donc kadi ɓen en waɗi won hen virus aji ganduɗa ɓurɗe bonde ko wayno Ebola walla goɗɗum ɓeɗon jogui kaɓɓirɗen e jii kadi woni kadi matériel uji kono séquenceur o kadi ko ɗum ko kaɓɓirɗe tan oɗon gandi nden nde Covid fuɗɗino nde sa yiɗi wadde PCR wonno tan ko hôpital netno kadi INRSP institut recherche centre public ɗo tan wonno kono joni en keeɓi kaɓɓirɗe goɗɗe pour wadde PCR INHV ne waɗa ɗum ɗum kadi ko kaɓɓirɗe tan kono wawi joni tan hono séquençage o gueɗe netno kadi saɗa heeɓe Covid aɗa foti andude kadi maale mum firti wona hunde toppa ha wona tan non ko top kay par ce que ɗum noon ene jeeya par ce que ko ɗum oɗo joni ko docteur kadi wi ko tan Covid o ne arrini kadi walliti kadi yimɓe wadde formation ngaji heɓde kadi won hen kaɓɓirɗe ɗe ngalano par ce que ɗum ɗo joni ko wona tan Covid o tan darata virus waɗo wonde foof ene wawi darde maale mum no sifori firma heddo ɗo ko juuti ma nanɗo kañum ko appareil mo yimo jogui donc appareil so jogama tan ɗum ko ne walliti yimɓe pour wadde diagnostic andude virus oɗo no yaari no changiri ene goɗɗum so janggo e jaam so wiyama taw variant kesso yalti enen kadi taw en jigui kadi kaɓɓirɗe taw en paɗata kadi enen ƴetten eɗen nelda ɗum caggal leydi beele eɗen ganda est ce que ɗum ɗo kesso ene leydi ɗo walla ala ɗo merci docteur Kalidou Ba ko corona ari ko ono wonnoɓe e gueɗe ɗe ganduɗa ko compliqué ɗe ko wayno réanimation est ce que corona ko ari ko expérience mo ekki ɗon en tant que docteur e wonɓe sur le terrain eyyi min ekkitima no feewi ko to banggue wallude pofgol wonɓe joguiɓe corona ɗum on gandano ɗum bon wona minen tan woni ɓe gandano ɗum ko aduna o ɗum wodano won ko ɗeɓi nandude hen to banggue ko wiyete SDRA wona syndrome de détresse respiratoire aiguë de l'adulte ko hunde andade ene anda noon no waɗirte kono noon oɗo no nanguirta hono jofe ɗe ni ene serti e ko andano ko ɗum waɗi noon yimɓe hewɓe mbaɗi takalta pilta ha ɗo adana ɗo ha paamodiri eno foti waɗede ɗum ɗon noon yajna e leyɗele he fof waɗi formation ngaji hay ɗo en won ummiɓe leyɗele goɗɗe sohlani mbeɗa haala wona leydi gotir tan gari ɗo mbaɗi ɗo lebbi tawi ko mi sikki ko leydi men ni addiɓe kono noon ko rewrude e OMS donc ɓe gari ɗo ɓe jeehi e nokkuji ɗi fof ɓe mbadde amen dumunaji juɗɗi pour wallodirde amen gueɗe kesse ɗe guidani e ko watte ko kono kadi machine ngaji kessi ɗi e tout ça alay saago ganda no yarata ganda no liggorte eyyi yettude addude seeɗa noon ko fate séquençage mo haalato ko hunde ummanade joni aussi par ce que edda virus o comme virus o ne waylo ene nafa leydi fof anda saaha fof hol ko yahata e leydi he ɗum noon nden ma on ɓeydo andodirde no poɗɗon wadde ko waɗate banggueji goɗɗi eɗen gandi mbaylali hono virus o ene battini hay fesoji batteɗi ɗi ɗum waɗi hono mbadi kesiri ndi ene ɗeɓa wiide ne waɗa résisté e vaccin ngaji ɗi ɗum noon nafata ko ganda koko ɗo eɗen jiiya hay France joni ɓe mbiya ɓe mbaɗa 3e dose wonande wona yimɓe ko teskade wona gueɗe bayliɗe e virus par rapport e jiitanoɗo Chine adano
waɗi ko wayli heen wayloto heen ngo noon en saɗi e faamde seeɗa ƴeewtan enen Haalpulaar so a ƴeewi hay so kurus ñaaƴe ɗe no deggodiriri ni tawa ni ko ñaaƴe ɗe fof taw ko temedere ñaayre kono ñaaƴe ɗe tawi ko nde ɗo rewno e nde ɗo wonko wayli heen wonnode sappo de wonti tati walla wonti nayyi walla wonti nogas e quelque ñaaƴe ɗe fof poti kono noon noɗe no wayi tan a taƴi kurus o a wurti ɗum e tawa goto fof so woni so wayli place tan ɗum ko séquence wawi ɗum yitude eyyi ɗum ko séquence andintuma joni noon séquence o andintuma oɗo wonno ko numéro gonannoɗo numéro 32 o wonti numéro 5 walla nenti numéro 20 walla nenti ɗum ɗon noon ne adda mbayladi kewdi e gueɗe virus bon ɗum koye tan yidde famnude yimɓe tan mbaɗa surtout taw baylugol virus o ma en gartu hen ko duttuɗen e hamme eɗen gandi nde corona feeñi nde won appareil ji keɓanuɗi gila appareil ji test ha gueɗe goɗɗe kono waɗi jiiɓude toujours saabu yimɓeɓe gowani ɗum e kadi ɓe meeɗa ɗum gollorade to banggue kadi ina yaaji e nder hôpital uji appareil adde yimɓeɓe ganda walla appareil wasa judde balɗe wiye ko yimɓeɓe ganda mataw kamɓe bondi ɗum est ce que ko fati heblude technicien ji e heblude docteur eɓe ko fati ɗum hono liggorto ko golle DRAS ko golle mon onon walla ko golle wonɓe dow mon eyyi ko fate kaɓirɗe so to wawi addede foof kaɓirɗe no wawi wonirde foof ha neɗɗo hokkede ɗum yo hutoro ene foti jangguinede holle no hutorto ɗum par ce que matériel maɗo wonde kadi ene sohli maintenance kono haade maintenance o ni jomum poɗɗo hutade ɗum on foti hollede no hutorto ko docteur oɗo kaldi ko joni ko tan ko mawɗa wadde foof haadema fuɗɗade hunde gandal kesal il faut ko jangguineɗa gandineɗa no kutorɗa ɗum e kadi appareil uji kadi ƴetno kadi en waɗi maintenance ni poɗɗo waɗede régulièrement joni so woni par rapport appareil gatteɗo eɗen gandi ko ɓuuri hewde hôpitaux men ɗi c'est des hôpitaux qui sont autonomes ministère en même temps emin jogui DMH noytno kadi la direction de médecine hospitalière ɓin toppiti kala ko fate hôpitaux ji ɗi donc minen ko la DRAS ɓuuri jogade ko coordination noytno kadi la santé de base noytno kadi dispensaire uji gonɗi diwanuji mokataji ɗi centre santé ji dispensaire uji ɗi joni organigramme keso gara woni hay coordination woni ene ko hôpitaux ɗi ni mbaɗo wonde e diwan mum foof kamɓe gondi hay sinno ko hôpitaux jogui ko netno kadi autonomie financière mais ko fate liggey o ko fate netno kadi l' information sanitaire ɗum ko coordination DRAS mais équipement ji ɗi ɗum ko la direction de médecine hospitalière par ce que kamɓe so manquirama kaɓirɗe ko ministère umoto par ce que ɗon ministère ne waɗi direction gandanɗa ɗum tan toppiti eyyi mais kam ko fate kaɓirɗe hen sahaji yimɓe mbaɗa erreur kaɓirɗe coode taw ko million ngaji jarata taw poɗɗo hutorade o hollaka gannon gandal no foti hutorade ɗum walla caggal ɗum kadi en fonno toppitede kadi hen sahaji taw maintenance o ene manque kono ɗum fof kam cikkumi ko gueɗe gandanɗa kam joni nattinal mama natti wodde ni a haali haala dispensaire uji ɗi kono dispensaire uji ɗen gandi yimɓe ɓen no mbayno ngala hen hoolare kala gonɗo hayso ko hoore musore so wiyama yo ya dispensaire ala docteur aɗa woni hôpital a fotani yadde dispensaire ɓaɗa hôpital ene woodi eyyi ɗum noon ko erreur mawɗo yimɓe mbaɗata par ce que hôpital en jogui ko foti waɗede en foti wadde dispensaire en jogui ligguey mum ko noon kadi wiyete domaine préventif ñakku en to wonen gueɗe a sohlani yaade dispensaire a sohlani yaade hôpital kay mbennomi ko ɗum woni hen sahaji ko mbimi hôpitaux ɗi ene gona débordé ha ɓe potino toppitade ɓe donko hebde ni noɓe toppitori jomumen ana wonde hoore musore a sohlani yaade urgence hôpital dispensaire nan sarama sa yi médecin gonɗo généraliste gonɗo toon walla hay infirmier d' état gonɗo ɗon major o wawi hokkudema safarama kono joni hewɓe ene jawa ko woni dispensaire ko a jogo taw junggo ma tan a jogui plé tokoso wawi arde ñotanɗa kokkeɗa safara ma kono ala jahata ko hôpital mbiyata ala min il faut que docteur mawɗo yiyami il faut que spécialiste mawɗo yiyami Mauritanie eɗen jogui complexe o ɗon sa ari hay hen sañi sa namdima an ka docteur mbiyeɗa ko holko woni spécialité ma alors que wona médecin il faut gonde spécialiste il y a des généralistes ɗum hen sahaji infirmier waɗa hoore mum docteur mawɗo généraliste yeksi waɗa hoore mum spécialiste alors goto foof ene jogui importance mum e systéme sanitaire o donc la santé de base ɗum so toppitama ko wayen tan ko hono
exemple tan ko kam les maternités hewɓe so yi ɗumen ni tan mbiyata lamin consultation il faut ko gynécologue alors consultation ina seppe hen ɗum sohlani gynécologue sage femme jannguɗo ngannduɗo liggey mum tan yoni gynécologue ma jogoyo des complications walla waɗi wonde consultation spécialiste taw wonko yiya hen jomum waɗa ɗum donc noon noon ko wiyete ko tan eɓe ɓaadi e hôpitaux ji ko ɗum wondi jomum so umima tan ɗum doganta kono ɗum kadi min foti hirjinede ganda soɓe mbaɗi ɗum ma wooda garɗo ma taw en tampi e woni hakkude gurdam e mayde ɓe jogantako ɗum temps walla ɓe mbawa huccude ɗum par ce que won garɗo ma taw wonde hoore musore taw noon wano rew dispensaire walla rew nokku goɗɗo gandanɗa haɗata oɗo tampuɗo hebde safaro mum ko ɓuuri yawde duttuɗen e docteur Kalidou réanimation uni nde ina hulɓini babaɓe hewɓe ma taw cikkata mata kala jaaɗo toon artata sabu réanimation firti hunde ko grave est ce que wono mbawɗa famnirde yimɓeɓe pour ɓe paama réanimation wona hunde wona lawol faade lakara mi arta seeɗa e ko musidɗo hamme docteur Ba hamme haali ko c'est vrai ko wi ko faate hôpital uji ɗi normalement pour ustude toon yimɓe ko ɗum waɗi yimɓe ponno ko rewrude dispensaire uji ɗi ene waɗini nokku e leyɗele ga a wawa aade hôpital mawɗo tawi a addani kayit aɗa ummi e dispensaire walla poste de santé sabu ɗum hollirta ko a rewi laawol ngol poɗɗa rewde nden ma ustu encombrement gonnowo e hôpital uji he goto fo hono waɗa golle mum goto fo ndema golle mum kadi yimɓe ɓe ma jaw dañde ko welata ɗumen ko tawan cafre no foti waɗirede ko faari maintenant ko faari réanimation woni hen mbiyata ɗum sauvetage walla mi anda ko ɗiftinde walla neɗɗo jaaɗo ha ɗaani tawa ko ɗum ɗo ene falla faɗɗi ɗiftinde ɗum bon hulde yotto 60% ɗiftoɓe ɓe so yawɓe réanimation heewɓe hen kewani artude bon réanimation kala aroɓe toon tawata kene tampi donc garata kene tampi woni hen ni bon normalement garata ga ko presque ene canki bon waɗi hen noon quand même hewɓe ni ene machallah min jaltina ɗumen e ɗenɗon caɗele e heddi noon ko réanimation fof kam ɗon ɓurata hewde sankoroɓe par rapport e ɗito service aji saabu aroɓe ɗon ɓe ko yimɓe tampuɓe kadi réanimation ngaji ɗi no mbaɗira ɗo ni ko yimɓe fof ene ɗumnina hen tampuɓe ko fate tension ndiyam ne manda ko ƴiƴam ne ruufe koye mumen walla ko nandi hen ene sayri toon ɗum tawa gara kadi tawa leeli arde kadi garane tampi woni hen tawa ko diabète tawa c'est grave woni hen tawa en heewi façon ngaji fof arata e ma ko yimɓe tawa hay tension ngala walla température ne ɓurti walla ene manki ndiyam ha ɓurti walla ne keewi sukara ha ɓurti walla ene heewi donc ko yimɓe kam tampuɓe kono noon wona kam garɗo fof kam sanko sinno woyiɗo hono noon min gonata toon min liggota ko e ɗen gueɗe docteur Hammet joni en mbaɗi wonande wadɓe Astra e wadɓe Sinopharm mbaɗi 2 doses Johnson & Johnson dose goto kono mon wiyoɓe e won leyɗele déjà puɗɗima haalde 3e won haalɓe 4e dose est ce que aɗa sikki enen so ɗiɗon dose uji jottu yimɓe toon eɗen mbawani baɗe hay 2e dose en cuwa heɓde taw saka 3e saka 4e ko fate ƴettude 3e dose ɗum ko netno kadi wuuro fof walla chaque pays darata eɓe jogui des experts scientifiques eɓe jogui des comités scientifiques jooɗoto daara ƴettuɓe 2 dose ɓe to cellal mumen to tolni eyyi goto fof kadi immunité mum no yaari ko ɗum wondi won hen puɗɗinoɓe wayi noon hen tan ko 2 dose won hen nan miijo hokkirde une 3e dose kono pour l' instant enen ɗo Mauritanie ko famminde yimɓe tan ƴettunoɓe première dose mumen e deuxiéme dose e première dose Sinopharm e première dose AstraZeneca ɓeɗon sen limtini ɗum e Mauritanie joni
eɓe jaari à peu près hedde 226 520 ɗe balɗe garoje ma en keeɓ ko yoni e vaccine ko wawi ko mbawi hebde ko ɗum wondi le 24 inchallah ene waɗi campagne kadi yontere ɗum ko pour tan yimɓe poɗɓe wadde deuxiéme dose Sinopharm AstraZeneca eyyi par ce que yimɓe hewɓe ne goyto ne mbiya mi waɗino AstraZeneca o waɗi joni lebbi ɗiɗi mi waɗani ɗum kadi ko mataw yimɓeɓe paamani deuxiéme dose on ƴettirte normalement ko jonte 9 ha jonte 12 aɗa wawi fadde ala caɗele ha lebbi nayyi ni hay sina ƴettani deuxiéme dose ma ala ko bonnantuma wona tan par ce que a ƴetti ɗum hande so lebbi ɗiɗi payimi hen tan il faut ƴetta deuxiéme dose ma ala hay hande ni min keeɓi ɗum ɗo OMS ne wiyani ko moƴƴi jomum ni sabbo ha jonte 9 donc sen daari jonte 9 ko presque netna kadi lebbi ɗiɗi pawɗi ha jonte 11 donc presque dans les 3 mois ha ɓennoy ni ala aɗa foti fadde ni haadema ñakkade e ko ɗum tan par ce que wonko heddino seeɗa ni wiyno tan ko gonduɓe les urgences aɗa andi on hen ene ndigma taw haajuji urgent poti voyage en walla ko fate ɗum ko ɗum wondi ɓeɗon ni mataw wonko heddi seeɗa won postuji jigiɓe seeɗa ɓeɗon mataw mbawi hebde kono mo ala haaju urgent normalement ɗo e le 24 inchallah campagne ma wooda e ɗum kam ko exclusif pour deuxiéme dose e ɗum ñakkunoɗo foof ma heɓ deuxiéme dose mum ɗum ma ala caɗele par ce que quantité o ne timmi e joni ko ɗum woni joni campagne mo gonɗen o joni ko pour ɓe meeɗa ñakkade ɓe jiguiɓe e probɓe ƴettude Johnson & Johnson o par ce que Johnson & Johnson on ko dose goto e ko on ko dose goto e sa waɗi ɗum kadi sohlani kadi ƴetta rappel par ce que ha joni aduna foof ala ƴetto rappel deuxiéme dose Johnson & Johnson ɗum noon kadi mata ene wayla enen en netno kadi nde covid fuɗɗino nde en cikkanoma en jetto ha ɗo donc a rewta janggo ko Allah andi kono joni ko woodi ko mbawɗen hutorade ha gandanɗa netno kadi danden koye men ko vaccination o ok eɗen gandi delta e hoore mum holko wayli wono wiyoɓe kadi vaccin o e hoore mum ma tagga delta kañum waylude hoore mum sen jitti lekki kañum kadi addat façon goɗɗo wono wiɓe sa ƴetti vaccin ni gonɗen koye wallide virus o sabu virus kañum ma fuɗɗo modifade e waylade est ce que no jogui ɗum kulhuli eyyi ɗum netno kadi mi wona immunologue kono haaloɓe hewɓe ko c'est des hypothèses tan ok jomum ko miijo mum haalata donc miijo neɗɗo noon miijo mum kañum jogni ɗum dalilu ko wiyete ko kadi virus waylat tan ko avec les mutations ɗum wawa wasde wodde e virus mbawɗo wodde foof ene anda ko ɓuuri hewde ni virus o paama ni avec les mutations ene change ene yaha ne waylo ha natta jogade en doole kono ko wiya ko e mutation ngaji ɗi eɗen gandi joni aduna o ne famɗi neɗɗo ne wawi haccitade ɗo Nouakchott kirtoyɗa Amérique walla kirtoɗa Chine ko ɗum wondi rafim to wawi wonde foof ko yimɓe foti rentade ɗum vaccination ene woni muhimmi joni sa yi yimɓeɓe foof ene dogano ñakku enen ha joni eɗen néglige eɗen cikkanno ko fijirde ko fenade walla koni ko wasde rentade ma dumon aroyi neɗɗo so ñakkaki hay sa yiɗi ɗannade a wawata ɗannade hay sina yiɗini wadde diine ma timma par exemple a yiɗi hajjoyde a wawa yaade taw a ñakkaki donc hay Arabie Saoudite ene jogui kadi des restrictions sanitaires tawi a ñakkaki walla a waɗani certaine dose ɗum netno kadi a waɗani PCR négative a natata donc ɗum noon woni kadi ko Mauritanie en walliti yimɓe par ce que netno kadi avec ɗum ɗo ko vaccin o eɗen gandi enen wona enen pewnata vaccin ji ɗi donc so tawi laamu tinnima ha heɓani en hunde eɗen gandi hewɓe jiiɗi hebde vaccin ji en donki hebde ni donc enen ko heddi ko enen poti tinnade beela enenne kadi e balliten laamu ngu beela koɓe ɗaɓɓi ko haaɓe keeɓi enen kadi mbawa en hutorade Allah jarama ɗum no mataw joni wadde en keɗoto élément caggal ɗum ma en dutto e docteur Kalidou Ba ko fate vaccin holko nafatayno ɗum ɗum ketten élément Amadou Diop ko fate delta ko fate vaccin o holno yaruno e reɓo mboros covid 19 walla mbiyen coronavirus e nder Mauritanie laamu leydi Mauritanie e gardugol hoorejo leydi ndi Mouhammedoul Cheikhul Qazwani ɓe ƴetti hen pellitte mawɗe gam wawde habde e ndeɗo wempejere hesere witende delta e nder leydi Mauritanie ñalawma alkamisa jawtuɗo o ɓe mbaɗi yontere gendiri ko wiyete ko habde oɗo mboros covid 19 taw kadi ko wiyete ko campagne national ko fewti e vaccination hono ñakkude ɓesguji ɗi e nder ɗum noon
jagorgal toppiringal cellal leydi men Sidi Wulde Zahaf o wawi wadde en haalande e oɗon ñalawma holi tigi woni fandare laamu ngu ko ñakkude nder ndeɗo yontere temettere ujunere innam aade ngam wawde dandude ɗumen e bone oɗon boros covid-19 ngam wawde wallide yimɓe kadi e hollude ɗumen tigi reɓe oɗon boros holno yarata e nder leydi ndi e hol kadi holko wula hen ɓesgu hol darde foti darade hen e nder ɗum o holliti Mauritanie noon ƴetti ndeɗo eɓɓore walla goɗɗo miijo ko caggal nde adunaru ndu foof huccani ñakkude ɓesguji ɗi ngam wawde dañde ko wallitori e oɗon boros biteɗo covid-19 e nder ɗum noon horejo leydi ndi Mouhammedoul Cheikhul Qazwani ƴetti ndeɗon yamirore ngam wawde yamirde ɓesguji ɗi nde mbawata ñakkede ñakku oɗon boros covid-19 e nder ɗum noon ɓe puɗɗorino ko yimɓe toppiriɓe senggo cellal ɓeɗon gaddi ñakkede caggal ɗum ɓe ƴeewi yimɓe ɓurɓe naywude ɓeɗon ñakka caggal ɗum ko joguiɓe rafiji ɗi ganduɗa ko rafiji duumiɗi ko wiyete ko les maladies chroniques caggal ɗum kadi ɓe jaɓani yimɓe joguiɓe duuɓi 45 ha fayi dow e nder ɗum noon e dawal gadnal ngal taw ko fuɗɗino ko ñande 14 lewru korse woni juin ɗum ɗon ko 42 ujunere pawɗe temetere capantati neɗɗo mbawno dañde dose gadano hono ñakku muɗumen gadano taw kadi ko arɓe hebde ñakku muɗumen ɗimmo ɓeɗon tolnima e ujunnaji 6 e temedde 9 e yimɓe ɗiɗo e nder ɗum noon heɓɓe ñakku gadano foof woni premier dose o ko 17 ujunere pawɗo ko temedere 90 ujunere e tati pawɗo temedde 9 yimɓe nogas mbawno ñakkade e nder ɗeɗon limojo noon e yaɓande kadi ko wiyete ko luumo hono campagne vaccinal o yuɓɓinama e nder oɗon saaha e lewru korse woni juin yawtude ndu ko ñande 15 e 16 e 17 wonno ngam wawde wadde dawal gadnal ko fewde ñakku gendiwo on ko wiyete ko vaccin national ɗum waɗano e caggal ɗum noon e ɗiɗon luumoji golle ɗe nde puɗɗiti ko 221 ujunere neɗɗo pawɗe 90 neɗɗo mbawno vaccinade e dose gadano arɓe heɓɓe deuxiéme men dose koɓe 21 ujunere pawɗe 500 e 45 kanko jagorgal cellal Sidi Wulde Zahaf o holliti tigi hol darde mawɗo leydi ndi oɗon saaha joni e wawnude yimɓeɓe kadi e huccinde ɗumen e oɗon ñakku boros covid-19 e habde kadi e ngal ɗo dawal tarɓal ko wiyete won peƴƴere tarɓere delta ngam wawde wallide ɓesguji ɗi ha tengti yimɓe ɓeɗon ɓurɓe mawnude e joguiɓe rafiji ɓurɗi ñibde ɗi won ko wiyete ko les maladies chroniques e nder ɗum noon laamu Mauritanie en jogui e fawru muɗum kono abbo e temedde 6 ujunere dose ngam wawde safrirde ɓesguji ɗi aɓe cabbi kadi e nder saahaji garoji ɗi kono abbo e temettere e 65 ujunere dose ɗum koye jonte garoje ɗe ɓe keɓata ɗiɗon ñakkuli firti maɓe jogo ko abboye e million taw ko dose ngam wawde jogade ɗum e ñakkirde ɓesguji ko adi mayiri ndeɗo hitande kanko jagorgal cellal omo ero ɓesguji ɗi kala joguiɗo duuɓi 17 fayi dow nde wawa yaɓande ñakkuji ɗi ngam wawde wallude taariɓe mum guila e jinnaɓe mum galle mum hoddiɓe ha e leydi ndi kala e mbadi kubtodinde e nder ɗum laamu ngu wawi ƴettude temetere 51 mbiyen goomu walla mbiyen ko wiyete ko groupe aji ngam wawde kadi nawde ɗumen e nder caridi e wertago leydi Mauritanie ngam wawde hirjinde ɓesguji ɗi e wawde ñakkude ɗumen oɗon boros covid-19 e nder ɗum noon kamɓe ɓeɗon nawaɓe aɓe kokka kutorɗe mabɓe timmude ko wiyete ko to banggue ya garta mabɓe hono transport noon kadi e banggue kumpital hono communication hani e gueɗe ganduɗa ko gabbitiɗe ko wiyete ko banggue informatique e ko abbiti e ɗeɗon gueɗe kona ɗum ko kadi ko wi nokkuji ɗi ganduɗa hoorema ɓattinama yimɓeɓe ngam wawde safrude ɗumen guila to anda yimɓe ene ndenta guila e laabi ceeli hay ni hakkude guure e ko nandi ɗum caggal ɗum noon ko maire mo commune Tavraksene wawi ɓamde konngol biyeteɗo Taleb Wulde Mahjoub kanko no holti tigui oɗo saaha joni hol darde mabɓe e hol kadi weltare makko e tawtorede mo uddital oɗon ñalawma yontere gendiri ñakku covid-19 ɗo e nder leydi meɗen Mauritanie e nder ɗum noon tawtora ñalawma oɗon nde uddite nde ñalawma alkamis o 1 lewru jukku woni août waɗi koye tawtorede yoga e jagorɗe laamu ngu noon kadi jagorgal toppiringal ndenka leydi ndi noon kadi jagorgal gueɗe nder leydi jaccingol noon kadi jagorgal pinal ene wonde cugagu e coftal ɓalli noon kadi jagorgal toppiringal jokkodiral laamu ngu e suudu serɗiji leydi Mauritanie kalfinaɗo konngol laamu ngu noon kadi kolaɗo kuuɓal laamu ngu jagorgal toppiringal celal leydi meɗen e noon kadi ko diwan Nouakchott ɓaari ko hojomaji seeɗa keddoroɗen docteur Kalidou namnal répète ngal laabi kewɗi en teskima docteur eɓe hewɓe maayi oɗo corona nder windere nde foof wona leyɗele men nde tan hay leyɗele mawɗe ɗe hay to monto o noon ma tawon ko ɓooyanni won docteur goto ɓooyɗo réanimation hawri hen ladial ɗo ene adda namdal mbeɗa andi docteur kam c'est sûr tata ko vaccinima ko tegui wadde vacciniɓe corona ene wara ɗumen eyi ɗum ko namdal kewgal fayida saabu yiɗen ɗaminanno ko vaccin kam tawa sa vaccinima tawa hankadi ɓandu ma ne wawi habtade ko faati e rafi o eɗen gandi noon
vaccination kañum fof e nafde ko fuɗɗi e vaccination aji ɗi ala hen bawɗo yettade 100% en nafa temedere e nder temedere ma waɗ hen ɓe ɗum ko hunde fof safaro fof ne famɗi ko yettoto temedere e nder temedere vaccin aji ɗi ni ko hono noon mais gaga e ɗum ɗon kadi hay sinno o nafi haɗani wiyete ko virus o ene wawi hebde neɗɗo o heddi noon ko captorde ɗe neɗɗo ɗe tawde nde fayida hono feso wadde fesugo hartane ɗo hebde corona eyyi kono heewi ko hay sa heeɓi corona tampintama wasa tampindema ko ɗum ɓuuri hewde ko nafata ko kadi hay rabde kadi ene wiye par exemple so tawi neɗɗo keɓɗo corona ko qima tan non keɓɗo vaccin o baɗɗo vaccin o ene so qimama ko neɗɗo goto wawi rabde tawi noon mo waɗani o ene wawi rabde yimɓe jeegomo ha yimɓe jeetata bon à peu près ok joni jawten monsieur ba to banggue vaccine teɓe eɗen gandi aɓe namine est ce que aɗa wonde tension aɗa wonde sukara aɗa wonde ɗum wona hen noon ɓe namdotako taw ko gonga wona hen ɓe namdotako kono namdal ko woni sa wi aɗa wonde sukara aɗa wonde diabète ha tagata ɓe vaccine waɗi pourquoi question donc question tan ko pour ɓedde darde no foti yimɓe gonde probléme tension walla probléme gonde diabète wadde ko dirane vaccine enen daara goɗɗum kono vaccination o watta ɗum tan ko neɗɗo mo gandanɗa ene fawgi walla ene wonde une maladie gandanɗa encore active kono darde wiide namdade joomum tan ko andude par rapport e ñakkotoɓe ɓe holo hen gonde probléme tension walla diabète ɗum kadi enen arnanimi ɓedde ganden ñakkiɓe ɓe no foti hen gonde probléme tension walla diabète ok waɗi ɗum woni pandare question donc ɗum noon tan woni question debbo cowiɗo une vaccine debbo cowiɗo kadi directive yimi keeɓi par rapport au campagne o omo jiiɗi ko c'est une contre-indication relative won jobni ko debbo ne wawi ñakkade won jooɓe kadi debbo wawa ñakkade ni kono directive uji mi keeɓi e ɗum ɗo campagne o ɗo debbo o alano hen waɗaka hen comme une contre indication absolue donc hen saji ko mataw ñakkowo darata par rapport kanko cellal makko no yaari so tawi ala ko teske mum goɗɗum omo wawi hokkudemo firti wona interdit wonani contre-indication absolue ɗum par rapport aux directive campagne mais ɗum ɗon no wirini ko hono noon c'est à dire que joni mi kam mi yii hay bon ɗo e leydi he mi anda ko wiya hen mi yii ga ɗum ɗo ministère sénégalais quand même de la santé ene waɗi circulaire ene neldi e waɗo vaccination joni kadi leyɗele kewɗe kadi ko hono noon debbo cowiɗo e debbo muyninowo fof ene mbawi vaccinade so wona noon tawa won caɗele particuliériɗe ɗe jogui kene haɗa ɗum ene vaccinade e kadi hono ko wi ko hono wonduɓe tension wonduɓe diabète en neɗɗo waɗata ɗum e namde tan ko tawde kulhuli ene joga e joni so tawi goto hen foof a windi ko wondi so tawi waɗi caɗele est ce que ko joguiɓe tension ɓe jogui caɗele ne mbaɗi vaccination walla ko diabète walla ko ñaw goɗɗo goɗɗo e cancer walla ko won oppiriɓe kadi ɓe calo vaccine o ɓe noon famɗi doole walla cumɗo ɓe wi vaccine eyyi neɗɗo ɗo rafa ene tampi ɗo weeli ko fadede ha ɗumnina ha hepta ɗum ɗo mum normal ceɓlal mum normal neɗɗo woni faible ene kulhuli ene mbiye ene goni hen wonko andaka par ce que hunde fof hesere wonko andaka hen ene waɗi ko wiyete pharmacovigilance donc il faut rente kala neɗɗo mo ganduɗa ne waɗi kulhuli ene wawi dañde hen caɗele on ɗon mbasen tottude ɗum vaccin o tawde en kumpitaki so tawi ene wawi ɗum noon e weeli ko hokkude nimɓe namno battigal tan fade docteur Hammé to banggue vaccin o comment nawɗat carte d'identité mum taw ka étranger il faut gadda séjour ko tagui yimɓe fof vaccin taki tan ko heewani walla wodani walla yiiɗa vaccin tan ko Mauritanie naɓe walla joguiɓe carte o jonɓe régulier directive uji campagne ɗi mataw won hen keɓani information aji foof jigiɗo kayit mo wala kayit foof ene wawi ñakkade haymo ala séjour hay mo wala ɗum ɗo gonɗo e Mauritanie so addi ene wawi ñakkade
hayso ala séjour hay sinno jomum ala kayit ene wawi ñakkade ɗum noon joni noon wiyaka yo jomum ƴetta des mesures spécifiques jomum so ñakkama ene waɗi ma taw rigide waɗete hen par ce que ñakkoɓe eɓe jogui des tablettes soɓe ñakkima ɓe nanatema ƴetta photo carte d'identité ma walla photo carte de séjour ma walla photo passeport ma walla hay so jogui certificat de perte l' essentiel waɗa identification kono eɗen gandi mauritanaɓe hewɓe nanɗo ngala kayitaji donc so mbi tan ko jiguiɗo kayita tan ñakkoto ma waɗa mauritanajo mais ñakkani gonɓe ɗo ɓe kadi ɓe gona mauritanaɓe koye men jeeya mauritanajo woni tablette o il faut numéro ana ala numéro ko mbimami ko wiya des directives hanki tan min kalde ndolo DGS ko fati jomum a jigui neɗɗo oɗo ala kayit ñakku ɗum guddita registre mbaɗa hen inde mum kokka ɗum numéro so campagne gasi mami neldu ɗum au niveau central du PEV hokke daare heɓa numéro beele hay sono yiiɗi hebde ma taw certificat goɗɗum ɗum kadi ko c'est des cas exceptionnels qui ont été prises beele waldide yimɓe foof ñakko par ce que il faut jogde hen potal jiguiɗo kayit mo ala kayit ko fof ko mauritanaɓe e kadi ko leydi ndi goni ko wiyete ko tan ko ɗaɓɓa hen ko yimɓe foof yo ñakko donc ɓe so ñakkima ɓe ñakkaki ɓe mbawi won sababu rafi o kadi arta men donc ɗum wondi les directives en matière de santé publique c'est de faire le maximum beele fotɓe ñakkaɗe foof ñakke donc jiguiɗo duuɓi sappo e jeetati a joguima kayit ala kayit ya site vaccination ma heeɓ ñakkuma wadde konngol ma mbaylugi tan ɓaɗa ɗum donc konngol mbaylugol tan ko wiide yimɓeɓe yo toppito les directives ko wiya ko faate les mesures barrières ko faate ñakkugo par ce que mbimi ñakku gaddaɗo ko weeɓani hebde donc so addama kadi minen ko docteur eɓe min gatta hunde koye ganduɗa ne lora jinnaɓe amen ene lora ɓesgu amen donc so yi gadiɓe ñakkade ɓe gaɗiɗo ñakkade o ni ko mawɗo leydi ari ñakkade ministre ji gonɗo fof ñakkima toppitoɓe cellal ñakkima le chef service ñakkima donc tan sino waɗanno caɗele minen min ñakkotako kadi min mbiyata ka jinnaɓe amen yo ñakku donc yimɓe yo paam ko adda ko joni ko ñakko wawi fabade yimɓe ko heddi ko neɗɗo kadi yo toppito ɗum e ko caggal goɗɗum kadi mbiyami ko tan yimɓe yo gon responsable wonde responsable woni ko ñakku so addama ñakko so tawi kadi an a yiiɗa ñakkade hoto won sababu heddiɓe en calo ñakkade par ce que won hen keɗoto en gone des réseaux sociaux enen kaala ko wodani hay neɗɗo jiguinoɗo anniye ñakkoyade ni so heeɗimaɓeɓe salo ñakkade an a yiiɗa ñakkade ɗum ko choix ma hay goto wawa fosdema kono hoto won sababu o heddiɓe jiɗɓe ñakkade enen kaaɗo ñakkade donc ɗo e 12 ha le 18 inchallah jiguiɗo duuɓi sappo e jeetati to yiiɗi foof so ɓuuri waɗade ɗum ene wawi yaade ñakko inchallah a jarama Kalidou Ba konngol ma mayni ko eyyi ko haali fof ko fate yimɓeɓe yo dokku himme e ko fate vaccination ko ɗum tan e oɗo saaha ɗo jaraten woodi ko battini e covid 19 o kala gueɗe goɗɗe ɗe hono ko wiyano gueɗe kandorɗe ɗe ne moƴƴi wadde masque en law hono soɗade en e woɗɗodirde ɗe ɗum ko continue kono en dañi ko hesɗi ko nafata hen ko wadde ñakku o so ñakku o ene par ce que leɗɗe kewɗe on jii haalanoma haala mumen kono tabitani nafde ɗum e rafi o ɗum ɗo noon hay sinno wona nafgol temedere e nder temedere wonko battini hen ko laatti yimɓe fof ene ceedi wonko battini hen wonko usti hen heddi ko variant ji ɗi gaari kono variant ji ɗi kadi woto no haalirte ni hay goto wawa tabitinde wonde ko vaccin o addi hono variant ji hono baylali ɗum nin ɗiɗi saabu won nokkuji kewɗi nde variant ji puɗɗi nde ko nande Afrique du Sud nden puɗɗaki ga vaccination ene waɗi hay Inde nden ko nde variant ji ɗi gayri toon nde vaccination ko seeɗa vacciné voilà ɗum noon haaloɓe ne jaajina hunde ko gandanaɓe yo tinno neɗɗo so anda hunde walla alana ɗum dalilu woto yaajnu hunde nde ganduɗa godal mum tabitani ok jarama e ɗum noon a jarama no feewi docteur Hammet Ba mo ganduɗa ko Dras Nouakchott mo banggue hirnangue a jarama jetti no feewi docteur Kalidou Ba ko gardiɗo ko fate réanimation ɗum ko hôpital Zaidou ɗo e wuuro Nouakchott a jarama docteur Kalidou e jettino équipe technique du semaine nde ɗo yewtere e to banggue caméra to ko Mouhamadou Mbodj e wondiɓe mum e ko noon kadi groupe gonɗo o dow to banggue réalisation ko noon kadi halfinaɓe ko fate sawtowol to yesso micro to ko musidɗo moon Hammata Diallo janggo inchallah altine waktu
11h subaka fade midi ko yewtere e ɗemgal fulfulde e télé El Mauritania ɗo ha nden assalamu aleykum wa rahmatullah.